Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikum Taglitude Allah salam julde warahmatullah. annabi sallallahu alaihi wasallam eni yeboɓe Madaha TV eɗen joɗiɗi e ceerno Ahmadou Bara Dia e taade yewtande en ko fati dine l'islam nde wonde mo wi ceerno Ahmadou Bara Dia mo wiyamo toon to Daka Media gollowo toon ko tiiɗi tengti radio ngo émission biyeteɗo I'lunuddin mo julɓe ciidi golle muɗum kay woni mo jooɗiɗen caggal nde calminen dendagal yeɓoɓe bismade ene nden yewtere nde kewɗen wiide majlisul a'la li rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ceerno min calmini min juurima. Waalaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muhammad Seraji Sarr min calmiti min juurima. Tigi caggal nde calminɗa kono kadi bandiraɓe fof mbi nda e ngon bisma ngo waɗen bismo en mbidenagal hettiyankoɓe nde dokkata jungo no feewi hade en arde e nden yewtere ada dilla e hunde won entreprise mo ganduɗa on haalata koko fati addude ballal en tan ko ɗum gonɗa ɓiɗɗo Madina najo aɗa jogui ballal kiringal ngal joguiɗa e wawde addude ko ene nafa ko ene wurtina golle métier Madina Gounass wonko teska e on entreprise ko adi foof nde puɗɗiɗa e makko hol inde nde on entreprise jogui ko adi nde eɗen gara e yewtere meɗen nde ganduɗa no kewɗen wiide ni taw ko naftude bandiraɓe won gollal ngal joguiɗa entreprise o inde makko e holnde puɗɗiɗa e ɗum. Alhamdulillah, ceerno Seraji Sarr entreprise o wiyete ko TBD Gounass koni woni inde entreprise o. Entreprise o fuɗɗima gila le 22 8e mois 2016 ko nden entreprise o fuɗɗi o ɓooyi noon e Gounass ene wayno konko idi arduɗo e Madina Gounass Machallah. min en guiddima addude mo ɗo e on saaha noon omo andire seeɗa seeɗa ha o yetti oɗo saaha omo nawdi noon gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa to banggue maadi omo rondi hen ko heewi ko wiyete été en fer été ɗe ganduɗa koko tamboto ko wiyete kulas ene waɗa kañum tamboto pajas dow o so tawi ɗe gari ɗe mbaɗama ɗon ɗe piksama to banggue kulas ma ha gasa so yiɗi neɗɗo doga dow hen ene waɗi assuré noon jamɗe ɗe mbayi par ce que ɗum mbisama tiiɗi ɗi jooɗima ko dow o teddi ko foof ɗe dondoto ɗum so ɗe dondima ɗum kadi sowona guittuɗa ala hen koko to dillata ɗum ko été en fer ko ɗe ganduɗa kanje koɗe jaggoje taw kadi ko jamɗe wona leɗɗe nde wonno on saaha yimɓe mbaɗanno ko leɗɗe ko heewi hen eɗen jiiya loruji kewɗi ene peeñe maadihiji he maadiji ɗi jiiya ene ciiya jiiya ene daña caɗele to banggue ganduɗa hono wadde deɓele dow to ndiyam ɗam tuɗo toon taw ko leɗɗe ɗe pottoto saaha waɗa ɓeeɓi sababude leɗɗe ɗe runkuto rondade walla naɗade ɗeɗon gueɗe noon jiyanɗen ɗum ɓiɓɓe wuuro ngo dariɗen enenne e fannu mo Allah rokki en o mbawɗen addude ɗum e wallodirde julɓe wonɓe ɗo e nder Madina Gounass e saraji Madina Gounass e wallodirde ɗumen e ganduɗa hoorema e ɗeɗon golle ɗe ganduɗa aɗa nangga haalis ma aɗa waɗa hen yidde wadde maadi moƴƴiri moƴƴantuma noon ko so tawi a ari ha to kulas to jiɗɗata ko matériel moƴƴo mo ganduɗa on so waɗi aɗa jogo hoolare nannude hen jawdi ma pour janggo e janggo tawa aɗa andi kam maadi ma ko maadi moƴƴiri saabu so tawi a maahi ha yettima wurtima aɗa jogori fandade golle mawɗe ɓurɗi kadi tidde ɓurɗi hulɓinade so tawi ɗi mbaɗi faux pas tan ene wayno golle ma fof boni ɗum wiyete bildidi ɓuri hulɓinade par ce que so tawi ndi fewani tan ma heele kadi rutti kadi so wonti ko ma heele kalis boni so wonti kadi wiide ene fewnita ko kalis kewɗo kala ko mbawɗa fawtude dow hen ene wawi teddinde huɓerde kadi adda caɗele ɗum saabi oɗo mo ganduɗa société garɗo ko o dari darde yidde wallude e jaktude yimɓeɓe e dow ko ganduɗa ne entreprise o wawde wallude yimɓeɓe omo nawri hen noon ko wiyete poutrelle en tubab ko ganduɗama ko leɗɗe ɗe ganduɗa portiɗe yen ganduɗa tambitto yaada e wiyete ate en fer o kañum tamboto kadi wiyete e élément ji ɗi élément ji so pawama tufeje pawama ko kañum iddoto kadi tambade ɗum ɗenne kadi gooti
en jaade kadi ko wiyete planche uji woɓɓe taw ganda kañumen kuldata ko dow ɗum noon ko ma nawa planche uji mbadda hen nawa été nawa poutrel nawa kadi planche ɗeɗo gueɗe foof wona ɗe gardi andi hen en mbaɗodiri yimɓe mbaɗɓe cohluɗo maçon ene mbawi addana ɗum équipe taw ɓen ne mbawi fuɗɗanadema guila fondement ha keeɓa caabi eɗen jogui ɓen eɗen jogui jokkorgal majjum so tawi neɗɗo yiiɗi maadi jawdi maadi ndi ala ayiba yawdi kadi rutti kadi ene yiihen hoolare ene yiihen kadi garantie so tawi aɗa manquiraka matériel a suusi so tawi a jottodiri e mabɓe a nimsitta e kamɓe soɓe gaari aɓe mbawi wonandema ɗon ha gayna golle ma foof taw ene yaade kadi entreprise o ene jeeya hen noon ko ganduɗa ne anniya waɗede hen ko wayno tuufeje ɗe ganduɗa hoorema ene piye taw ɗen kadi ene mbawa wallide yimɓe ŋakkirteɓe ɗum taw aɗa fi tuufeje aɗa maahi ha goɗɗoyɗa ganduɗa hen sa ari kadi a soodat tuufeje ɗeɗon tan jokkitira golle ma souvent sa kala ko mbiɗa jiɗɗa hen aɗa wawi wallede ha keeɓa tuufeje ɗeɗon taw kadi ene kaari ndiyam ene kaari ciment kadi ene tiiɗi taw sa jaggui a waɗi e maadi ma a nimsitta hen ɗum noon ɗum woni société o ko ɓuuri o saaha ɗum ɗo ɓuuri mantinade e nder golle ɗe inchallahu taala ceerno Siraji Sara e jarama no feewi wini ko ceerno Ahmadou Baro Dia ko tawaɗo wolde laaɓa janggo kay tigui wawi haltude no yaari kay wonmi mo ganduɗa ardi golle ɗe ene webnani julɓeɓe no feewi e on fannu so tawi neɗɗo yiiɗi andude chaise o no heɓirta ngal ɗon gollal no heɓirta ɓen golloɓe kono kadi no heɓirta ɗeɗo jamɗe ha e ɗeɗo leɗɗe to banggue weeɓo ha bandiraɓe ɓuura wawde famde wonande cohluɗe jamde ma cohluɗe o ko fati oɗo matériel no kalduɗa ni holɗo rewata guila e numéro aji ɗin téléphone ha e keɓorɗe ɗe ganduɗa hayso tawi ko caggal wuuro jomum woni walla ala ko woni leyɗele jomum woni ana yiiɗi matériel baɗo noon waɗane recommandé ara ha yetto joɗum beele ɗum ɗo ne wawane wade tawa aɗa rokka adresse ma jokkorgal ngal ganduɗa wonande jidde ɗum taw ne wawa hebde alhamdulillah so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodirde e seize o numéro ji ɗi ko 77 611 04 88 eyyi so tawi en mbaɗi en pulaar ko jeeɗiɗi laabi ɗiɗi mbaɗa jeegom mbaɗa sappo e goho mbaɗa ndiga mbaɗa nayyi mbaɗa jeetati ɗum koto banggue pulaar to banggue français to noon ko 77 611 04 88 ɗum woni numéro walla so jokkodiri e musidɗo meɗen mbiyete Siraji Sar on so kala tawi jokkodiri e muɗum kadi on kadi mo waw hebde min no hannirta ni on kadi so tawi neɗɗo arti e ndiɗon mbaadi so namdima seize o ko Mousfala woni Sara Antel ɗo Antel gonɗo Mousfala o ko ɗon seize o woni ɗon woni ganduɗa hoorema matériel o ko ɓuuri hewde jogade doole ko ɗon noon woni so tawi neɗɗo ari ɗon walla noddi ɗiɗo numéro uji ma waw hollede ɗum ɗon eyyi so tawi kadi ari omo jogui matériel o noddi e noddugol labtugol o haali to woni so yamiri omo wawi addane matériel o ha yetto juuɗe makko souvent taw o yiiɗi ko matériel o arda e niveau de programme o ko wayno maçon eɓe ɓe e matériel toussala omo yiiɗi ɗum arde hen ɗum ɓe mbawi wadde déplacement kamɓe foof ɓe gaara haaɓe jettomo inchallahu taala so tawi kadi neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko maɗa maadi makko ha gasi kono omo yiiɗi ganduɗa hebde ouvrier ko gayno mbaɗowo e mbaɗowo ko finition ko heddi ko kadi ɗum kadi maçon eɓe mum goodi so tawi ko matériel o ɓooro o yiiɗi omo wawi ɗum hebde so tawi ko matériel wondude kadi e golloɓe o yiiɗi ɗum kadi omo wawi hebde e newuyaji ene keewi hen so neɗɗo ari so tawi ko joguiɗo caɗele ko ganduɗa ko addira ɗum woni caɗele makko eɗen mbawi wallodirde e makko matériel o wawa arde ha yettomo taw caɗele ngala walla so tawi woni caɗele makko yidde andude nokku o so noddimin kala to wawi noddumin min mbawi wadde feere hamin jiitamo min kollamo to nokku o woni min jaada e makko min garda e matériel o min mbaɗa ɗum découvrir min gartira kadi matériel o ha galle tawi ko ɗum ko yiiɗi foof amin mbawi wadde andemo ɗum inchallah taala ɗum woni ko mbimami ɗo e société o ko ɗum ni woni no liggorto eyyi inchallahu taala jarama no feewi ko enen kala nandi ɗum laftani en no feewi Allah sellen dole wonande ɓesgu Gounass Madina Gounass ko takki e muɗum hay gure takkiɗe e Madina Gounass hay ko yalti ɗum commune Madina Gounass e kala ko takki e muɗum jogguiɗo ko ene sohle ko wayni yew jokkodire ceernajo taw kadi ko hunde newide inchallahu taala e caggal ɗum ko andinore o ɗeɗon golle wonno koye golle ɗe ganduɗa kala garɗo ma yi hen ko buubi ɓernde mum inchallah tawi ko golle labɗe ballitowo hen no feewi tawi ene jogui gueɗe kewɗe ɗe omo waɗa hen so en ciftini
ko gorko darire kala ko ena fate ɓamtare Madina Gounass tengti aɗeɗo golle etade wollide ɓen golloɓe yo Allah silindole gartende dawol meɗen dimmal ceerno Ahmadou Baradia so en ciftini ko goto ɓe ganduɗa tawete ko e serembe leñolngol serembe diine o dariɓe wallide no feewi etade kala ko woni gojaji julɓe omo dari hen darde semmude beele yittude majjere rutide mon binnagal haala Bachar yo Allah silindole ɗum tawi ko gollowo e fannu jangguinde e fannu findinde e fannu tindinde kono ko yewtiyanke no feewi surtout radio Dakar FM ene andi golle makko bandiraɓe ɓen hettiyankoɓe radio Dakar FM ne gandi baɗe makko ne gandi kadi laablerago ngo o jogui so en garno e fannuji foof ɗo ɗo jeeten koye jardin gonɗen e gardugol ceerno Siraji Lo yo Allah silindole e on jardin kala ko cohlata e ko fati fruit ma ko cohlata e gueɗe kutorde to banggue ñamde wottari mum hirande mum yettoɗo ma dañ hen ko ɓuuɓe ɓernde ma inchallahu taala ko jajaɓe jiiɗi ko ha kone ɗo follirano ɗo kanjene ɗo kala ko cohluɗa yettoɗo inchallahu taala jardin on ko baɗɗo fayida no fewi inchallahu taala e ɗum ne kadi e konko ceerno Baradia mo jogui hen kumpital jangal to banggue jardin se garnoyde en lowre ma en dañ etene kadi meɗen podani bandiraɓe enene makko ma en keeɓe hen jewte limtinde taw koko nafata so hawre welede jomiraɓe so en noddima to banggue diine mo o noto en taw kadi o notorto en koye mbadi wandi fayida nde eɗen paama wadde ɗum ɗo fof ko eɗen jettira Allah eɗen jettanamo Allah e ɗum koye ɗum mbawaten barkinorade sababude e tejjiɗen tindiɗen koye ñalawmaji diine ñalawmaji l'islam ñalawmaji cuɗari ko cinkal ngal ganduɗa julɓe ne cuɗoro ɗum no fewi ana beltoro ɗum no fewi woni eid e taski koye ɗum faya yo Allah yettinanen ɗum ceerno won wasiyaji jogade ɗum won wajuji jogade ɗum kono ko adi mo yiɗi famde holko woni eid holko addi ɗum e holko ɗum yahata e holde ɗum fuddi e holmo ɗum fuddi hol ñemtintode e hol ñemtinteɗo hol jaabowol ngol min keɓata ceerno bisimillah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Siraji min beltima namdal ngal no fewi ko namde ɓurɗe hattudinede surtout ma noon e oɗo saaha mo ganduɗa julɓe foof ene kuccana ñalawma mo ganduɗa ɓurɗo mawnude e nder ñalawmaji idil adha ñemtinirte ɗum ko ɓurde windere sallllahu alayhi wa sallam kono sallllahu alayhi wa sallam hoore mum ene wiya toujours bamma ko Ibrahim alayhi salatu wassalam kañum fuɗɗi addude ɗum ɗon e nder dine l'islam e yamirore Allah subhanahu wa taala kono eɗen gandi no annabi tabitiniri ɗum ni no woniri hen eno darori hen ni hande o ene wayno o ɓafti fofof saabu hakkude baaba e ɓiɗɗo baaba o fuɗɗi kono hande ɓiɗɗo o joguiti alhaali fofof nde wonno baaba ene wona fofof ɓiɗɗo ara ɓurtogode baaba nde wonno baaba o ko baaba tigui tigui kanko woni ganduɗama joguiɗo lawol Allah wi annabi sallallah alih w sallam rew diine mana diine bama e Ibrahim ɗum waɗi on saaha diine mo rewi o ɗum saabi kanko annabi sallallah alih w sallam Allah rokkimo ɓural ha woni sunna o ɓeydi tabitindemo to jiɗɗa to yettiɗo to diino yettiɗo to diino o andaɗo no andirani ko sabuni annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi sen kaali ko yowiti e diine l'islam en mbawata woppude hen idil adha o nde wonno ko yawmu zinati wa an yuhsara nnas duha Allah wi ñalawma o ko ñalawma cuɗari ko ñalawma ganduɗa ene feeñire ñalawma o to banggue manani ñalawma o so wiyama duha firti ko feññague eɗen gandi annabi Moussa alayhi salam o waddino e Fir'auna nde o wadde Fir'auna nde Fir'auna wimo joni hara men wawata labde goto men fof yaltinde ko jogui hollira doole mum ɗum noon en poddodirat ñalawma garowo mo ganduɗa eɗen mbawa hollodirde doole meɗen joni noon Fir'auna wimo suuɓo o wi Fir'auna suuɓo nde won noon so suuɓima kanko o suuɓoro ko ɓuuri moƴƴude ko joni noon Fir'auna wimo ala an suuɓo o wi wadde kawre ñalawma e zinati ñalawma cuɗari o wa an yuhsara nnas duha ñalawma ganduɗa yimɓe fof ene ndenda taw ndendata kadi koye guite jiititi honɗum ñalawma feññague hay to joofito on ñalawma noon woni ñalawma iidi kala mo jiiɗa yawmu zinati firti zinata o ko cuɗari goto fof ene laaɓi ene laɓɓini ene ñanti ha yooɗi so darama ɗo mbiyata ko kañum tan woni joɗɗo goɗɗo ala ñalawma o yimɓe fof ene joddi e ñalawma on kadi ko ñalawma mawɗo mo ganduɗa Allah ne daara ɗon julɓe ɓe on saaha noon woni kanko Moussa o fodani Fir'auna yoɓe pottu e o ñande goto fof adda mbawka mum adda doole mum
ɓe jindira ñalawma o ɗum waɗi annabi sallah sallam omo welto omo siftora sanga ɗiɗo ñalawmaji ɗi ngari sabu omo siftoro ɗon bamako ismaila omo ittoro ɗon omo siftoro ɗon kadi annabi moussa alayhi salatu wassalam wonno kañumne haɓama e ñalawma zinati baba ibrahima kañumne haɗama e ñalawma he ɗum saabi noon kanko annabi sallah sallam so julde taski ari omo siftoro babiraɓe makko ɓeeɗo surtout ma noon hono ganduɗama khalilullahi on ibrahima alayhi salam so nde hirsata ɗon ɓiyi ko biyeteɗo ismaila o ɓe mbi ko ismaila ɓe mbiya ala ko isaga wawi wonde hen foof kam e luural ngal kirstugol ngol waɗi tuma biyaɗo o tumama ene hirse o ɗum kadi waɗi ɗum waɗi noon nde ɗum andi kanko annabi sallah sallam omo andi ɗum ɗon jooli e ba makko en ɓe ɗum waɗi so ñalawma ari omo siftoro babiraɓe makko ɓeeɗo ɗum woni ñalawma zinati kalteɗo ko ñalawma taski kala to julɗo wonno ene mawnina ñalawma o holno mawninirta ñalawma o ko fewnude cumcumum joɗɗi moƴƴi yaade nokku biyeteɗo iidi liɓa toon darɗe ɗiɗi taw ko mawninirde ɗum Allah e feññinde ɗum sunna annabi sallah sallam ɗum woni ganduɗama ñalawma biyeteɗo adduha ñalawma ganduɗama ñalawma peeñgol feeñde julɓe ɓe e ñalawma beetewe ko ganduɗa on so kawri jandewa toon Allah taw koye dingiral manggal pattan lamiwal laamgal laɓɓingal julɓe ɓe fof ngara ena ñantiri ngal ɗon dingiral ɗum woni ko wiyete iidi o firti ko darɗe ɗiɗi juuleteɗe ɗe ganduɗa kadi koɗe sunna ɗe juulete kadi koye waktu mo ganduɗa feññangue o so wiyama waktu feññangue noon ene nawa tuggande ma kadi witteren nangganma ha ɗon ha midi walla 11h ɗum koye waktu muɗum jeeya koye ɗum on saaha wiye waktu duha waktu feññangue koye on saaha ɗum liɓete kadi ko darɗe ɗiɗi soɗe mbaɗama wona neɗɗo o de waɗi ko wiyete diine l'islam yiɗi ko o mawniniri ɗon Allah o yetti Allah heddi kadi sunnaji keddi ɗi o tamboro ɗum yonnu ɗum mana ñalawma ceerno Siraji Sar a jarama no fewi ceerno Ahmadou Baro Dia yo Allah selin doole men yeeɓiyankoɓe beltima no fewi yo Allah selin doole etade artude e kala ko jiiɗa ko ene waɗi sababu holko saabi oɗo ñalawma e puɗfuɗi muɗum bimana holko addi mo holnde o fuɗɗi e holmo fuɗɗi e sababu nde teskade ñalawma ko ñalawma mawɗo e l'islam so tawi min jiiɗi andude tarih on ñalawma e holko addi mo ceerno Ahmadou Baro Dia a jarama ceerno Siraji Sar eɗen gandi sababu ñalawma o wonko annabi Ibrahima yinno to ɓernde makko o jooya yidde heɓde ɓiɗɗo o ñaagui Allah subahanahu wa taala so Allah rokkimo ɓiɗɗo mo waɗan Allah ko ɓuuri yidde e makko o takkani Allah kañumne so rokkimo ɓiɗɗo mo hirsi ɓiɗɗo o saabu yidde mo Allah nde kanko o mawniniro ɗum Allah o waɗi dummo noon juɗɗo Allah addanimo ɓiɗɗo nde Allah addanimo ɓiɗɗo nde o ɗeɓi yejjidde ko ganduɗa wonko fodanno Allah subahanahu wa taala Allah noon waɗiri noon ko ha ɓural muɗum ngal feeña e makko ndi ha waɗi jamma e ñalawmaji ene jawta waɗi saaha goto Allah adda makko mbadi koyɗol ngol arin wimo wat takkere nde mbinoɗa nde wat takkere nde mbinoɗa nde wat ko mbinoɗa ko e on jamma yawti jamma ɗimmijo o kadi ɗum arte makko wimo wat ko mbinoɗa ko wat takkere nde mbinoɗa nde ñalawma ɗimmijo o nde yawti ñalawma tarɓijo ari on saaha kadi ɗum siftinimo e ñalawma gadinoɗo no wanoni ñalawma nayɓijo o jooɗi o wonde miijo mawngo sababu nde wonko ñaguino Allah Allah rokkimo o fawi hen jiiɗe makko ɗum omo yiɗi ɗum ha maayi koyɗol ngol ari ngol gonɗi nden ko koyɗol ngol gonɗi e makko ko o felliti hankadi daranade humnude aadi tawde ko neɗɗo aadiyanke omo humna aadi o noddi ɓiɗɗo o yummiraɗo o hollitiɓe wonde wonko takkanno Allah Allah rokkimo o yiiri yitere makko joni noon kanko noon heddi ko humna aadi hakkude makko e Allah on aadi noon ko hirsude ɓiɗɗo o joni o disniɓe dardeɓe kamɓe holko ɓe kalata hen yummiraɗo wimo min o e ɓiya fof ko an jeeymin ɓiɗɗo o kañum ne rewi ɗon min e nena fof an jeeymin wat ko jamirɗa ko
o felli ngadde ɓernde makko o wadde ko Allah yamirimo ko o wi ɓiɗɗo wadde joni en jeehat ƴeewen nokku mo ganduɗa ma poɗɗaɗa hankkadi heblede ɗum yummiraɗo o waynini ɓiɗɗo looti ɗum ha laaɓi ɓorni ɗum coji moƴƴi jogui hen anniye moƴƴo fimde moƴƴere e rewrude ɗum Allah e mawnude ɗum Allah nden ɓiɗɗo o e babiraɗo o mbaynima ɓe ƴetti lawol feede Mina nokku o ko toon waɗi nde ɓe jetti Mina Allah weddi e ɓiɗɗo o haqqilantagal wawde wallude babiraɗo ɓiɗɗo wi babiraɗo baba sen jettima ha a ari hankkadi aɗa hirsa mi jinmi ko mbaɗirani a ɓortu wuttam o nanga wuttama o kaɓɓa taw o moddata ƴiƴam hade jinnadam o yiide wuttama o ne moddi ƴiƴam o siftiran ɓernde makko bona ɗum noon haɓɓo wuttama o taw hay hunde memata hen minne kadi ɓorta wuttam o nawana ɗum jinnadam o yirami ɗum o lelni ɓiɗɗo o ha heddi omo jogori gollude ko gollata ko e ɓiɗɗo wima baba so tawi eɗen darodira guite ne kersa guite ma jurum jagge donka wadde ko Allah yamirma ko joni hippam sa hippi kam daña wadde ko Allah yamirma ko o wi a hakka Allah ko gonga o hippi ɓiɗɗo o nden o hippi ɓiɗɗo ha gasi o ƴetti laɓiki wonno omo andi laɓiki ko jogori waɗoyde ko alay sakko wela o jaggi laɓi makko belkiki o fandini ɗum e goddol suka o nden o yettima o wogi hen o ronki laɓiki yo taj o ruttini kadi o waddi hen o ronki yo taj o ɗamini mataw laɓiki ɗo e kisugol ngol mataw laɓiki ko metti hen o ƴeewi ɗon ɓodde mawde yidde welnude laɓiki nde o fawi hen tan ɓodde nde taƴi o andi laɓiki kam ene weeli o ruttini ɗum enen e goddol cukalel ngel o ronki yo taj ko ɗon noon Allah subahanahu wa taala yamir Seydina Jibril yo yaato aljanna ƴeewoto jawdi ndi ganduɗa ɓurdi moƴƴude o addana ɗum Ibrahima wona koɗɗungu mum e ñalawma hande o ndiɗon jawdi noon sababu mayrini ko hakkude Habil e Qabil nde ɓe mbadduno mallodal maɓɓe ndiɗon jawdi wonde jeygol ngol so ari kala hen ko wawi ñamde so gawri ndi ƴetti walla so jawdi ndi on jeyɗo ɗum o yo andu kala ko golli Allah ne jaɓanamo ɗum woni kan goto e mabɓe o mo Allah jaɓani o on ganduɗa hoorema jawdi ndi woni ganduɗama jeygol ari ñaami jawdi ndi ndin jawdi noon ko ndin wiya wonno toon aljanna ko ndin Jibril alayhi salatu wassalam ko ndin artiri ɗon to ganduɗama e Mina ɗo kanko Jibril o lelni jawdi ndi o fooɗi cukalel ngel kanko ne baba Ibrahim alayhi salatu wassalam o hirsi jawdi ndi nden o hirsi jawdi ndi o hamdini saabu sikkudemo maaro goddol cukalel ngel taƴi o tawoyno ndeke ko jawdi woni ɗo wona goddol cukalel o yetti Allah ɗon kabbiraɗe ɗi ɓeydi ɗon jettugol Allah ɓeydi o yetti hen Allah o mawnini hen Allah subahanahu wa taala ɗum waɗi ɗum wiya ɗum woni sunna hankkadine kala julde taske yimɓeɓe ene cunnina yo kirsu e kala ko jogui ko ganduɗa kene yowiti e ko wiyete layya ɗum woni sababu mum yimɓe batti layyade e kala ganduɗama hitande so tawi wiyama julde taske ari zul hijjati nduɗon lewru kon lewru hajju ko hen kadi hajju waɗa programme eɗen gandi hajju ko kañum wonata sababu ha neɗɗo o kadi wawa layyade walla wasde layyade ko ɗo serdata layyotoɗo emo layyotako kala jaaɗo Makkatil Mukarram oɗon layyotako waɗata ko wiyete hadiya kala mo ganduɗa hoorema yahani toon to Makkatil Mukarram on ene sunnina muɗum waɗa dammuwol mum mana jongol o wiya on saaha kankone tawde heɓani yaade makka kankone yo hirtu dammuwol ngol baraji podaɗi toon ɗi beele kanko o nandikina e yaaɓe makka ɓe ko mbaɗi ko wona o waɗi ɗum Ceerno Siraji Sall ɗum ɗon mi yondikinoɗo ha yesso seeɗa inchallah. A jarama no fewi enen kala nandi yeeɓiyankoɓe Maliha TV no mbiruɗen so en ciftini ko musidɗo men Ceerno Ahmadou Baro Dia goto mo ganduɗen sawtu baddo fayda o gandal laɓgal yo Allah sellin dole ɗum nafi weli weltini kono kadi famima e ɗum en paami tarikh o ko ɗum wonno namdal ngal ko tarikh o ummiɗo yo Allah sellin dole o laftini ɗum no fewi kadi yo Allah yoɓmo jare famima no fewi e humpito ngo e ko waɗa tongira faya ko e julde taske
e oɗo sunna mo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗi. Julɗo poɗɗo wadde ɗum o ko jawdi ndi, beele ko neɗɗo fof e hol poɗɗo ɗum wadde, e holko waɗato, holko ganduɗa so tawi a dañani jawdi ndi aɗa wawi rewnude hen ɗum koye ɗemgal maɗa min mbawata ɗum barkinorade e weltorade e ɓeyditorade e famuji. Wi mana on jiɗɗo wadde on sunna holno waɗata ha o waɗa on sunna? Alhamdulillah, jarama ceerno Siraji Sarr e namdal ma bangal fayida. Neɗɗo so yiɗi wadde layya o waɗa sunna o faltaka to banggue gorko, to banggue debbo, to suka, ɓeɗo goto e maɓɓe dañƴo wadde layya fof ene sellana ɗum. Woni tan ko sellanta mo wona julɗo, kala mo wona julɗo on ala hen. So yiɗi noon taw mo wonde julɓe walla mo jokkodire julɓe, kanko so wi omo waɗa ɗum tawde heɓani konngol achhadu an la ilaha illallah achhadu anna muhammadun rasulullah e ɓernde makko, kanko o wona julɗo o watta ɗum. Julɗo o baɗowo ɗum o kadi namdi ko adi fof jogogal makko. So tawi omo jogui omo hattani e ko wiite sunna o ne waɗɗimo o waɗa ɗum. ɗum no ko gorko o, ɗum no ko debbo o, ɗum no ko suko o, jogiiɗe maɓɓe fof ene waɗɗi e muɗum wadde sunna o ko sunna tengtuɗo wona farilla, ko sunna tengtuɗo hawri koye jogogal ma, ko an jeen hoore ma, a wurtaka ya ñamlo, ala woto lor hoore ma. ƴeewa ko jogiɗa ko kattanɗa ko ganduɗa ɗum ɗo ene sellan ma mbaɗa ɗum taw aɗa loraki, taw ene jaɓe to banggue layya mbaɗa ɗum an neɗɗo o. ɗum noon ko gorko o e debbo o e suko o fof poti toon yo wonko julɗo surtout ma no kellifaɗo, ɗon noon ɓuuri handude hen. Julɗo kellifaɗo so debbo mum so gorko mum o natana kirsugol ngol walla o layyade nde o jogo layya makko, jawdi makko timmudi o waɗiri ɗum layya makko. ɗum woni ko ida yiɗede e ko wiyete julde taske. Layya o wona ɗum woni fayida alay saago tan ko maw o waɗa ɗum weeli metti, ala. ɓuri wonde fayida sunna biɗaɗo o popop ko liɓoyde darɗe ɗiɗi ɗe. Darɗe ɗiɗɗe ɗum ɓuri wonde fayida fofof e nder julde taske. O fayida ɓuri adade saabu ko ma mbaɗamo nde mbaɗiya ko heddi ko. Te kadi so tawi a waɗanimo, ewa an a waɗanimo, poɗɗa ko waddemo hay so tawi almami tawɗa ko juuli gayni, an aɗa foti waddemo saabu ko cunna baɗɗiɗe maɗa mbaɗamo. Ema hay goto wawa lomtade, hay goto wawa lomtade mo ɗon. fawaki kadi sa dañi walla sa dañani ko waɗa layyo, layyo kadi ko sawabu, ko sawaban a foti waddemo tan so tawi aɗa jogui aɗa dañi mbaɗamo. Ewa joni so tawi woni darɗe ɗiyeɗa ɗiɗi noon sa yi ɗe mbiyama yoɗe mbaɗe yen kawru mbaɗen ɗe ko sunnatul ide wonno annabi sallah sallam o yaltanno o yaha dingaral o waɗa ɗum, ñemtinira noon yo yimɓeɓe jaa e dingaral mbaɗa ɗum. ɗum waɗi noon yimɓeɓe mbatti yaade sababu teskade. Annabi Moussa o wino Fir'auna jehen mbaɗiyen to dingaral naggam mbaɗiyen toon, on sunna ɗum waɗi kanko nelaɗo Allah sallah sallam omo yiɗi hen mana sidna Moussa wadde kadi mawninirde ɗum e siftirde ɗum ngal ɗon gueɗal nawde dingaral ngal, waɗiyede ɗum dingaral manggal ngal ganduɗa kadi saaha biyeteɗo feññague ha gonga wawa feñde. Nde wonno l'islam sen haaɓe heewi addu kañum to laaɓi to lakkiri toon heewi furlude kala ko wona l'islam. ɗum saabi noon banggue layyaji ɗi ko neɗɗo joguiɗo kattanɗo waɗa ko wawi o on saaha o waɗa ɗum e ñalawma julde taske. So dañi, so dañani ñalawma dewɗo hen o, so dañani ñalawma tarbijo o, ñalawma gadiɗo, ñalawma ɗimmijo e tarbijo. So dañani hankkadi ene wayno hankkadi Fatima o wiyani hankkadi so tawi ɓenni komo waɗiya ɗum ala so ɓenni ɓenni yoftetake, so ɓenni ɓenni yoftetake. eyyi ceerno Sira Sa jarama no feewi. ɗum koye ɗawol men gadanal e tade famde on ko woni eid wonko kumpitiɗen hen tarih o en keeɓi no hannirta taw koko laaɓi cer yo Allah sellin doole e layyo o e holno layyorte inchallahu taala. Garaten koye dawal ɗimmal ɗum ko hen pawordon fiɗendu dokken bandiraɓe aadi inchallahu taala ngam famde no ɗen kirsirte e hol no ɗum yeɗirte, e hol no ɗum ñamrete, e hol baɗɗiɗo e mum hirsude walla e hol poɗɗo hirsude.
bel ko neɗɗo fof caggal ɗum paaɗen koye sunna e yaade rukoyde ɗen darɗe ɗiɗi waadi nde aɗa yaha wol keɓungal ngal poɗɗa heɓlanade ɗum ha e yaadu ndu ha e gartugol ngol toon to eid ko ena waɗe toon e adkaruji e awraduji e kala ko ena waɗe toon e dewal Allah no neɗɗo o foti waɗirde ha e ɗen darɗe ko foti jangede hen ha e gartal ngal ha e balɗe ɗiɗi ma tati caggal julde ko foti hen haalede ɗum fof ma en garto hen taw kadi koye émission keeriɗo taw kadi ko eɗen jaada e makko inchallahu taala fawen ɗon fiɗen taw ko émission mo ganduɗa hay hunde ko humpata hen e ayyamu e ñalawmaji toɗɗiɗi diine l'islam ceerno mata koye konngol mbayni ko paaɗen holko mbaynotoɗa yeefiyankoɓe ha e hettiyankoɓe ha yawo Madha TV konngol maɗa cekkitingol ha e wasiya dabbo ko fati ɗiɗo ñalawmaji inchallah maulana min beltima ceerno Siraj Sarr min calmini équipe o fof Madha rasulillahi sallallah alih w sallam TV min calmini dendagal ko liggoto hen ko fof guila e gardiɗo e directeur o ha directeur programme ha e kam montation ɓe fof kala hen goto mabɓe min dokki ɗum kadi teddugal muɗum min beltima kadi e waynorade tan yo yimɓe battodir haqqillaji e ko haalete ko nde wonnoon haalirte ko ha goto fof nafa ɗum naftoro ɗum nde wonno so haalama tan ma caggi mbat ma wonko jomum sagguno hen saggitoro ɗum ma wonko jomum andino ɓeyditoro ɗum e yaqinan ma wonko jomum andano anda ɗum ɗon ɗum waɗi diine saaha fo yewtude ɗum nde ene jogui ko wallata ɗum noon e wallodirde e julɓeɓe e tinnodirde hen e wattodirde haqqille so tawi diine en haale jomum en mbawa heɗade beele ene naftoro ɗum ɗum woni ko jinnoɗen hen ɓeydude ɗum en ñaguima hen yaafuya e bandiraɓeɓe kala e yeeɓiyankoɓe ayaw TV Madh en jetti en jaari bandiraɓe fof mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته koni wonno sifaka e mbaadi yewtere men tawi nde no fiila kono e jardin mo ceerno Siraji Lo no mbiruɗen kala ko cohla tan ko fate lijumaji ma kala ko fate yoga e firwiji no tawi ɗo inchallah son jokkodiri e makko gorko labɗo laɓɓindo gueɗe muɗum taw kadi ne newi joguiɗo hen ballal keeringal tawi no mbiruɗen ni eɗen pildi ɗum e ceerno Ahmadou Baro Dia tawi ɗo nden yewtere ko musidɗo mum Mouhamadou Siraji Sarr onon rewide be onon kala jettore tengtude faade e moɗon o to jejjiten e kala saaha rokkude dewle chaine o tawi wona ittude jawɗele e moɗon ko peeje mum ne cohla miijoji mum ne cohla hagguillaji mum ne cohla gande mum ne cohla kono kadi mbaɗon partagé gueɗe ɗe caggal nde mbaɗon abonné mbaɗon like e kala commentaire woni yaccino e kala ko jiiɗon ko ganduɗon oɗon cohla ɗum beele ɗum feññine walla wonko feññina hen taw oɗon jogui ko ɗon ɓeyde hen ha so tawi ko goto e mon no wiye sinno ko ni mbaɗirɗa fof ene sohla e moɗon inchallahu taala tawi no mbiruɗen ni ɗum wonno titoro yewtere men koko fati ɗiɗo ñalawmaji tasken jewtiɗiɗo ceernajo yo Allah e moƴƴere mbiyen bandiraɓe kala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh shukran lakum